bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw men Mon Nague TV, min camni on goto kala inde muɗum e yettode mum. Weltare mawde oɗe to ñalawma ganduɗa ko altine 27 lewru août taw ñaƴƴire 21 Madina Gounass e nder guesa Ceerno. Fedde men wiyetede Andu Diine Ma nde Ɓundu e Lowre jangguinode Pular e nder Ɓundu Fouta machallah nde yaaji o saaha. Kala hitande eɓe gaɗa ziyara ɗo e nder wuro Tonggo Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamina hikka kadi ɓe gaari e nder koɓe gaari ko ɓeydi hen dakade balɗe 2 e nder guesa Ceerno wadde hen ndemal. Alhamdulillah rabbil alamina ɗum kadi ko ɓuural kono kadi ko ɓeydare no fewi. En jii machallah ɓeɗo sagataɓe yimɓeɓe nder Ɓundu ha Fouta machallah ɓe mbaɗi ɗeɗo golle e ɗiɗo miijoji baɗɗi fayida e gardugol Sadio Amadou Baylo Sy. Minen jettiɓe kono kadi en jarniɓe no fewi no fewi. Noon en jarni dendagal bandiraɓe hebɓe arde eɓe keeɓani arde ɓe foof machallah en jettiɓe en jarniɓe no fewi no fewi machallah. En jii ɓeɗo nanto goni hen kañum ha joni ene ndema. Noon min gaara e gardiɗo Sadio Amadou Baylo Sy mbawen ƴettudemo no foti foof. Wode konguɗi keɓɗen makko caggal mum kala bandiraɓe heddiɓe mbaɗen hebde kadi mbawen hebde kadi jewte mabɓe haalude mabɓe waɗi fayida sanne. Bandiraɓe mbawa wadde j'aime mbawa wadde abonné e nder chaîne YouTube Mon Nague TV. Bisimilla kala mbawɗo heɓade bisimilla muɗum. Bandiraɓe mbawa ɗum naftorade mbawa famde kadi e haalaka noon moƴƴi hen no fewi no fewi no fewi. Non gonɗen ɗo koye nder guesa Ceerno meɗen ɗo guerte won ɗo machallah en jii machallah ɗo ko guertere maɗo en jii ko laddata no worno woni ɗo machallah. Bisimilla kaw. Tigui bisimilla bandiraɓe yeɓiyankoɓe Nague TV machallah Sénégal en jetti dendagal bandiraɓe kala en jurmaɓe no fewi no fewi no fewi. Non tigui no mbiɗen ni fedde men Andu Diine Ma nde Ɓundu e Lowre alhamdulillah rabbil alamina hikka kala hitande kala ɓe mbaɗa ziyara ɗo e Madina Gounass. Allah waɗi hikka noon ɓe ɓeydi e ziyara o wadde balɗe 2 to guesa Ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba halifa to teddude Madina Gounass o gandu wadde balɗe 2 ndemal gaga tan arde tan ziyara ñagour duwaw hoore hikka kadi machallah golletiɗo golle matiniɗe. Eɗen gondi e musidɓe ɓe ganduɗa koye ardiɓe e dawol jeeya ko arɓe kadi e nder Andu Diine Ma garɗo e Madina Gounass e ndemal ngal. Ɗumen kam ɓe kalanen sababu garawal ngal koɓe gaari ko holno ɓe gondiri ga noɓe gondiri ga ko hol ɓuural e ɓeydare ɓe jii hen. Bisimilla nen kaw inde e toon Hadji Cissé Hadji Djiby Cissé walla yo wuuro men Yerimale machallah. Hadji Allah waɗi Gambe guimmiɗa hikka a ari dawol ngol ari e ziyara o holno garduɗa toon to Gambe ha jettiɗa ɗo henna bisimilla. Ko birkama komma men mi immi ko ñande aljumane mi immino toon 7 heures 17 heures tawi mi yettima ga programme fedde Andu Diine Ma minen komi almuɓe tan kala to min mbaɗa ko ɗo min goni kala to min mbaɗa ko ɗo min goni min kadi tan ko yamira min jiiɗa fadde yamirode kono so yamirode ari tan so Allah jaaɓi kala no min mbaɗiri e no min mbawiri min mbaɗira inchallah tigui no jarama no fewi kanko mbiɗi koto Gambe e kaw inde e tode min mbiyetemi Ceerno Moussa Cissokho. Ceerno Moussa Cissokho wuuro men holton jeyami ko nokku ene wiye Goudiri e leydi Ɓundu machallah nokku Goudiri. Beele ko hikka meeɗa arde e ziyara o walla ala wona hikka ele ziyara Andu Diine Ma fuɗɗi ñande foof min aro kono hikka kam ziyara o ne sirte gonnannoɗo ndeno hikka ziyara o no softi no fewi nden kiitali ɗe foof min garanno somin gaari min jetto min mbaɗɗo hay soko balɗe 2 ha 3 ni goɗɗum yettade juurade wuuro teddugo ngo e khalifa tedduɗo e musidɗo o ceerno men ceerno Djalaluddin Ba Allah yo moƴƴere junno gurdam ɗam. Aywa joni noon hikka min mbi arde tan juurode ene ɓeyda min kono sonno minne min ɓeyduno golle seeɗa ene wawi ɓuura ɓeydade wadde min pelliti hikka ƴewde suɓade ndungu o min gara min jetto min juuro ko gonga kono min jetto kadi min daña e ko dañete to ladde ga ko nde wonno ɗo kala ko neɗɗo arani ɗo hono no gardirɗa ni ɗum tan nawata ko heddi ko heddo ga nawa nawde foof no garuɗa foof ɗum waɗi min mbiɗini hikka min keeɓa ko heewi min nawta nde wonno nde min ƴetti ga fof so min nayi min
peccat hen heddi wonɓe toon ɓe ha heddo kono hikka kadi min jiiɗi min ƴetta min nawa hono no mbinomi hankini tan ko ceerno Alhaji Mouhamed Saydou ko jeeɗaɗo dañat mo jeeɗaka dañat ko ɗum waɗi ene serti eyyi woni mo jeeɗaɗo dañat kanko sa ari tan a dañi ayo hay mo yeɗaka o dañat hay mo yeɗaka o dañat hol sababu mum mbiɗen ko kanko ko maayo sa naata e maayo ha a yettima to wuufu hukkita ɗo a darima wi mi yi ɗum ɗo wonka yiyani wadde ka yiyani ko yeeɗa ɓe jeeɗaka ɓe koye munen ko hen peccoto dawol ngol kam sika ala ne waɗi fayida ko hanki min puɗɗi ɗum min dawi ɗo hanki min dawi ɗo hande kala dendagal fedde andu diina ma duuɗe mum to goni jangguinoɓe muɗum e nanɗo jangguinanteɓe muɗum e nanɗo ayo ko seeremɓe jangguinoɓe e almuɓe jangguinteɓe e jinnaɓe jangguinanteɓe kamɓe foof ndendi hunde hakkude jettiɗo joni tan e arnoɓe heccangi e wonɓe lawol ha jonde ngala no ndungu o wayni tan no pamirta kono foof kam nanɗo ene weɗini arde dendagal fedde nde foof nanɗo min mbawa haalde noon caggal min jettani musidɗo tedduɗo on ceerno Sadamou Baylo Sy ayo ga Madina min mbiyata ko onon jeeyi ko no gandamo minen amin gandimo hunde so yettima yettiɗo ayo en mbi gamri tiggu so weeli tan so yooɗi tan mataw ko jinnaɗo debbo o nanggue e balaɓe hen somin mbawi softude gonga Madina kay ko ene fondini guila hanki amin gandi ɗum tan woni ga kono neɗɗo ne anda hunde taw o wawa yettade ɗum ko fooɗi juuɗe amen ɗe ha ɓeydi yettinde ɗum ko omo jeeya sababu e dowuji ceerno alhamdulillahi rabbil alamin eywa hikka min puɗɗi remde kono amin garanno ziyara kala hitande kadi kono hikka min puɗɗi remde komin meeɗi ɗo ko noon ceerno Amadou ala mi sikki hay ceeɗu komin aroɓe ga remde ayo ceeɗu komin aroɓe ga remde inchallahu taala jarama no fewi weltare waɗi jarama no fewi kaw inde toon min ko Moussa Dieng mbiyetemi Moussa Dieng wuuro men cuuɗo Fadiara Fadiara bisimilla ma a ari hikka beele hikka meeɗa fuɗɗade arde walla kono kadi ko garta ko holno jiiruɗa ɗum gila nde mi hoorejo o hono ceerno Sada haalan min hunde ene haqqillaji amen emin coftan ɗum kadi min ceera kadi namdade so tawi sa yonti so tawi sa yonti hano yontiri ni alhamdulillahi kadi nomin ummori ni hano min gardi ni min jeeyani ɗo min jeeyi tan ko coftal hano min yettori ɗum eyyi ɗum noon alhamdulillah ɓe ko jangguino andinoma minen jangguinama ko wiyete duude no ceernajo oɗo wirni mataw ala ko ɓeydete ko gasni fof emin jetta Allah emin jaara ceerno Sada emin jettano ceerno en Allah kadi emin donwaɓe yo Allah ɓonta jeehi rasulillah min jurnotako ni tan ɗo min kalno min gona haadi alhamdulillah a jarama leko an woni keɗɗo e arayo eyyi min woni keɗɗo non tigui weltanama no fewi weltano machallah ceerno en wayno ko hande gayno toon wonande guesa ceerno ga holde wonata jonde moon e ceerno beele rewɓe gaari walla rewɓe gaarani eyyi ceerno a jarama no fewi ceerno Amadou namdal ngal waɗi fayida no fewi ene wayno mataw komi purguino ɗon seeɗa no mbimami ni noon dendagal feddanu diine ma kay nanɗo soɓe goni temedere tan capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓe nanɗo gotel guel woni koye lawol woni no mbimami rewɓe alhamdulillahi rabbil alamina won hen arɓe jettima won hen yettiɓe joni gaddoya won hen aroɓe janggo nde wonno ko janggo so Allah haaji woni jonde hakkude men e ceerno woni khalifa tedduɗo inchallahu taala janggo caggal tisbar ɗaminɗen so Allah haaji inchallahu taala eɗen beɗini noon eɗen gaddode alhaaliji ɗi foof inchallahu taala en gandi kala ko duwa ɗo koko jaabete ɗum waɗi sikki ala janggo kam rewɓe ko heddino ko janggo yettoto inchallahu taala rewɓe gaari tawi ko namdal ɓe gaari soɓe ɓuurani worɓe ɓe mi sikki tan kam min en mbawi fodde rewɓe gaari inchallahu taala ko janggo caggal tisba inchallah caggal dawi ɗiɗi hanki e hande joni somin jeehi inchallahu dendagal to juurete e nokkuji Madina amin mbeɗanino ɗum inchallahu ceerno ñamnima min jaa min jettoyo toon dendagal to juurete inchallahu taala jarama no fewi noon ceerno ko Gambie gimmiɗa e wayno ko an goto immi Gambie belɗo mo wuuri fodde ko jiiɗa ga ko wasata ɓe kalanɗa toon woni ko jeeyaɓe fedde andino ɓe jeeyaka beele mo wuuri hayso goona ɗiɗi walla tata kam wawa fodde ɓe gaara fonnoɓe arɓe ɓe ne heewi nam par ce que ziyara rawande ne mi arduno e woɓɓe koto ziyara hikki o tawi ɓe keɓani tan koto hakkille maɓe nane ga wawi hajuji mabɓe ɗi foof komi addi ga hitande wonde so Allah jaaɓi mi ñagui duwaw min luwa oto min gadda inchallah yalla waɗe nan ɗum mi andi inchallah tigui on jarama no fewi joni so keeɓi hoorejo moon o kañum kadi bisimilla makko kanko woda kadi keɓɗen kuɗɗi makko no foti foof ceerno Djiby
ceerno Baydi bisimilla ma annene wonde ko min keeɓe ma bandiraɓe mbawa naftorede no fewi no fewi ɗum noon ceerno Baydi mo ganduɗa kañum hoore mum koye fedde andudinma jeeya kono kadi kala hitande ene ara ceerno Baydi weltare mbawɗen hebde e ɗeɗo balɗe ɗiɗi weltare mbawɗen hebde e ɗiɗo ñalawmaji ɗi ganduɗa fedde andudinma ene waɗi ɗum kono kadi ene waɗi ɗum e nder wuttudungo Madina Gounass bisimilla eyi tigui Amadou Sambou Allah jarama kadi weltama no fewi e fedde andudinema ko fedde nde ganduɗa hoore maɗa ɓunngu Lowre Ferlo Fouta ɗon ha Jolof eɗen gandi ceerno men o tuggude Siraji Dine El Hadji Mouhamadou Saydou radiallahu taala anhu ayti dontude ɗum hono ceerno men ceerno Ahmadou Tidiane Ba eɗen gandi o wino oɗo ceerno garowo o ceerno yonto mum kadi ko ceerno jamanu en jii ɗum saabu ne wawno tan gandal makko ngal foof o hattini ɗumen e arab o hattini ɗumen e Qur'an kono o daari o tawi population mo ganduɗa hoore maɗa daɗaɓe ɓe janggani français janggani Qur'an janggani Pulaar saka ganda hen dine mum o miiji ɗum nde wonno ko miijiyanki neɗɗo fanniyanki dowrowo o wi wonde accu ɗum ɗo min e wallidima min ƴeewa ɗum hono o robini ɗum wacci ɗum e Pulaar ɗemgal neniwal ɗam ganduɗa hoore maɗa jangga hen seeɗa keeɓa ha heewa woni ganduɗa hoore maɗa lahdari arisala fedde andudinema ɗeɗo defe foof e gurdam ceerno eko nandi hen batuji sunna ɗum fof watti ɗum e Pulaar en jii hay e Qur'ana o won defte piraɗe waɗa e Pulaar wadde sen ƴeewi Papa onon goni jangguinoɓe kono on kaali won settotoɓe tawi ko yummiraɓe mbiya wonde minen de mbiɗen jetti oɗo ceerno gadduɗo ndeɗo jangde saabu minen min gandano holno min juuliratno sutura woni ɗon min turoto min tuggito min kokka waktu o min sa joguiɗi wiye min juuli kono jegete yo jeega minen min gandano kono amin jetti oɗo ceerno balluɗo min mbawa janggude bindi kono ɓe gaddi hen tindinde janggoɓe bindi ɓe jagga bindi kono mawɓeɓe tindine kadi jawa famde ay ceerno wonko waɗi won duwaw guila sasiraji ɗa haytti ceerno Ahmadou Tidiane duwaw mo mbaɗi hen o kala jangguɗo faama hande pli yimɓeɓe yo tinno goppu mom binagal mi rustoto tan wiide wonde fedde andudinema wuuro yo guural yo gurel yo yoɓe tinno ɓe kako beele jangge yoɓe tinno ɓe mbaɗa duuɗe jangguinoɓe ne godite te haralleɓe kadi ko yerlittiɓe ene jangguina ɗum noon min ko ɗum tan jinnomi haalde hen Amadou Samba Lo pour janggoɓeɓe jangguinanteɓe jangguinoɓe ndadi baɗowo gueɗe ko janggete ko woni ceerno men ceerno Jalal e wondi mum bindi defte enen jangguinanteɓe woto donken wawde darade ballen janggoɓe holno ballirten ɓe noon il faut que jangde nde jangguinowo koko woppi galle mum koko woppi galle mum ene jogui ɓesgu ene jogui jinnaɓe beele ko yoɓete ɗon ko yimɓeɓe tinno ɓe mbawa wallude jomum so lewru maayi tawi yo heɓ gueɗe kadi ɗanniyankoɓe eɗen jettiɓe eɓe daari hen no fewi won nokkuji duɗi nan hen ko kamɓe jogui programme on wadde ɗum noon ko ɗum tan jinmi wasiyade e yettude kadi hoorejo jangde nde Sade Amadou Baylo Sy ko gorko dariɗo balluɗo ceerno no fewi e nokku o jiiɗi foof kono en goppata noon Daka FM e ganduɗa hoore maɗa Daka Média en goppataɓe ɓe jaaha mbawa yaade caggal saabu en mbiyat ni ko kamɓe goni yeeso kamɓe goni caggal saabu kala ko hande ko kewna ko kamɓe catta ɗum yimɓeɓe ɓeydi jogade hen sooɓe e ko nandi hen mi wasa junna tan Papa mi weltima on jettama no fewi Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi musidɗo moon Baydy Gueye haalatnoɗo e nder Daka FM on jarama machallah on beltanama no fewi bandiraɓe nani paami kono kadi beltima hen no fewi no fewi sikkala eɗen ñaago Allah kadi kala hitande e ɓurɗo kala hitande kadi wayani ndeno ko ɗum ɓuural ko ɗum ɓeydade saabu ligganade khalifa o ligganade ceerno Diop ko ligganade hoore mum saabu seeɗa mo neɗɗo warñata en o ko cellal muɗum ɓeydata ɓuural muɗum wadde noon komi mbiyata ko tan mo waɗani Allah Allah waɗani ɗum mo wonani Allah Allah kadi wonani ɗum alhamdulillah bil amina Madina Gounass ko fofrinde ɗum hande aduna hande ene saaɗi wuuro e nder Sénégal ɓe feɗ mum ngala to tonggui min gaɗɗo wadde fiti ko ari ndendi wadde ko fofrinde Madina Gounass ko ummiɓe nokkuji kewɗi ha leyɗele takkiɗe ko gaari tawa ɗo Madina Gounass jooɗi ɗo wadde kala garɗo wonta tumanke
bandiraɓe mum nan ɗon alhamdulillah bil alamin ɗum ko weltare no fewi kono kadi ko ɓeydare on jarama no fewi beltanima on no fewi no fewi minen jetti dendagal bandiraɓe kala en jarniɓe eɓen jeeɓa chaine men YouTube mo Nangue TV ɓe ñagui ɓe mbaɗata abonné mbaɗa kadi sem mbaɗa partagé e nder golle ɗe hano hannirta ni Sall Bayli Sy bisimilla ma walla min tawma ɗon an ka président an ka tawetede mbiɗa ɓay kaali koɓe kaali ko eyyi mi yondinima hen on koɓe kaali koɓe kaali ko fof mi heeɗima a heeɗima koɓe kaali eyyi joni an min garta seeɗa to banggue hande kam timmi balɗiɗɗe jonde nde ko janggo wona hakkude men e ceerno hol air beele min mbawa tawtorede komin dañi eyyi to banggue ceerno kam tajanta ko heer no foti gandi habaru ceerno ɗamin ɗen tan noon ko caggal juulal tisbar no aada yeeso tisbar juulama ceerno heewi yaltude jooɗo caali ɗo enen garen tenken ɗum saabu enen fof eɗen gandi alhaali ceerno hannde ne sifori ɗum taki wona no jiɗirten ni kono alhaali gasisani kono janggo so Allah jaaɓi inchallahu taala subakaji ɗi kam ma en jettude dendagal nokkuji juuroteɗi ko wayno ceekori en ko wayno juurorde en ko wayno baqi ma bamule kiiɗɗe ɗe e gueɗe goɗɗe nan toon ma en jettu ɗum juuroɗen hono no jiiɗen ceerno men ceerno Jalaluddin wadda e musidɗo mum sehila mum gara tawde ɓeɗon ko hen jeyata hay woydu ajiɗ affaire ɗo kan fon moƴƴi inchallahu taala ɗum yettete caggal ɗum noon ko juurade ceerno inchallahu taala weltanade noon dendagal arɓe fof kadi so Allah gollama golle jooɗi nde wonno saaha o ko saaha ɓurɗo mettude gollude saaha guerte o saaha ene heewi rento kono no way fof sa wiyama tuggude beddo ɗo ha fayga fof o hanki hande rewama hen kala ko ganduɗa ene gantina guerte ɗe wawde haddum wonde ittama hen ɓe darima no fewi ɓe tinnima no fewi ɓe ñaago Allah subahanahu wa taala yo Allah jaɓan en ziyara o kala ko arno ɗaɓɓede ɗo ko ganduɗen e koye ganda fof taw tan Allah ne andi ne moƴƴe e meɗen yo waɗan en ɗum kala kadi ko mawlotoɗen hen kanko subahanahu wa taala enen kuuli hunde nde yama taw kañum woni moƴƴi en walla so moƴƴani en yo Allah suɓanen ko moƴƴi men ko tan waɗanen inchallahu taala eɗen jogui on jorto saabu eɗen gandi no ceerno jaɓɓori ni wiyede tan ceerno weltima guila en garani ɗum tan yoni ɗum noon yo Allah rokku en tawede kadi saaha mo wuuri wayno ɓeydi e banggueji foof ɓeydi e keewal ɓeydi e dañal ɓeydi e cellal ɓeydi e pellital ɓeydi e coftal ɓeydi e yidde saabu ɗum ɗo ko yidde tan gasnata fimde ma tan e guidgol ma kala no foti ko noon dañal ma fota yo Allah ɓeydana en ɗum Allah junnan en gurdam ceerno yo Allah junnan gurdam ceerno ɓeydanamo cellal kanko e miñiraɓe makko e dendagal ɓesgu o foof galleji ɗi foof somi wi ɓesgu o ko galleji ɗi foof ɓesgu dental ngal fof ne anda woni ko woni hen Madina e ko woni hen Madina Elage ko woni Mbour ko woni Thilogne ko woni galle Cheikh Amadou Tidiane Fass galleji ɗi foof en calmini en juurima en ñaaguima duwaw en kestitini guidgol e fimde inchallah jarama no fewi jarama no fewi Sade Amadou Bayly Sy gardiɗo fedde andude ma machallah woni hen weltare woni hen ɓeydare inchallah mawla en jetti dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal dendagal arɓe foof en jettiɓe en jarniɓe inchallah mawla no wini men eto ha joni rewidade golle ɗe rewidade golle ɗe inchallah joom barade mbiɗa en tiiɗi hoore de ɗum noon bandiraɓe mbaɗen sem mbaɗen abonné mbaɗen kadi partagé e chaine men YouTube mo Nangue TV minen jetti bandiraɓe Allah jarama on jarama.